gandama jahat tan ko arka ma kam ya kam min hor bas doddani jawra kam dusa nyalawma te ɓurani mi waddini fortaade neɗɗo ɓurani kam ɗum nyalawma hande kay an hay sindel ɓurma fortaade ñanden an hoore maɗa andi ko eɗen jatan ɗo dispensaire sa yi bamma ñaama hen seeɗa yara hen seeɗa ko refi wonno min waɗano programme aɗa hoore ni ɗe balɗe fof hande ɗe balɗe fof korka ha laaɓa somi waɗino mi waɗi somi waɗano wonta won somi waɗino kay wonta min ha joni min hooram mi caggal ko min waɗi kono somi waɗino kam wonta won somi waɗani kadi wonta won رمضان يا حبيب رمضان ليتك